Kalana ɗanniɓe no wadda e sariya yolike jamma talatare wedde alalbare keñen ko beete keñen woni ko konunkoɓe maayo Sénégal tawtude faabitittoɓe puɗɗi golle e wallude ɓe yoliɓe e banggue wuuro Joal e hirnangue leydi ndi. E kabaruji cakitiɗi kalana ko e wuuro Saloum immori ko ɓuuri yimɓe 10 jiitama mayɓe 30 woɓɓe paabitama wurɓe goto e mabɓe nawniɗo naɓama e suudu sawrirdu Joal. Tafon limore laaɓude e yimɓe tawanoɓe e kalana andaka ka jonno e wi seedeɓe ko fotta yimɓe 100 ana wonno e makka ko laaɓi ɗum heɓaka e leydi ɗo ɓe ɗannetoɓe jeeya e mun ka tewtugol ɓe majjuɓe ana jokki kikire keñen e wi hooreɓe leydi ndi. Horejo Sénégal jatim Bassirou Diomaye Faye duhani ke koreji yimɓe heddiɓe e o fitina ɗum caggal nde mo holliti sunare makko e o kasara andinde Sénégal ana tawa e leyɗe ɗo ɗannotoɓe ɓamata lanaji fewde e Europe. Talatare nde tan gendarmerie leydi ndi sakki ke laana ka 120 yimɓe tawon e mun e wuuro Popenguine.